bandiraɓe musidɓe tedduɓe abtuɓe yebde Ayaw Pindi TV en puɗɗirima e inde gueno lamɗo lambinɗo kala laamiɗo ko kanko goto woni jonɗo hoore mum e nder laamu muɗum lamɗo mo jumata faljata dokkowo mo gaynata joguiɗo mbo wasata en puɗɗirima e inde gueno tedduɗo teddinɗo aade en juule Mouhamadou Cubaɗo ɓurnaɗo e winder goto mo gueno yiiɗi keddiɗo kala o yiɗirma gam yidde men nulaɗo mum sallllahu taala alayhi wa sallam en jetti nene baba ɓen gaddan men wodede oɗo duna kilifaɓe diine aada e dendagal rewintoɓe e jewte men bandiraɓe musidɓe tedduɓe émission men juddu jeeri mbo Oumou Dieng dawnat moon kala saaha ala no mbatten sowona bismuɗen juddu jeeriji ɗi junggo men ñaama Ibrahima ɓurɗo andirede mbewel assalamu aleykum amin salmina mon mi woni Ibrahima Dia amin salmina wa Pindi TV fof e Sénégal naaɓe e mbokku julluji fof amina salmina moon amina salmina kala haalpulaar fof amina salmina mo Allah wawi Allah wore ko kalen ɗo hogono jaam comme d'habitude no mbaɗiriɗen ɗum tan o pendiro mbokku jullit no wiyete Pulaar mbokku jullit wona sekiraɓe jullitaki tan bandiraɓe julɓe bandiraɓe julɓe noon tigui ala no mbatten sowona kettani juddu jeeri Seydi Ba mbaɗa présenté hoorema yeeɓoɓe Ayaw Pindi TV eyyi kay salamu aleykum mi salminimon no feewi onon bandiraɓe mi salmini haalpulaar en foof mi salmini Sénégal foof mi salmini kala jeeɓowo Pindi TV mi salminima annene Oumou ka moƴƴo mi weltima arde émission ma saabu ka moƴƴo machallah tigui ma chéri ɗo jibinaɗa e Dakar ɗo jibinami affaire yaade Fouta ala meeɗa yaade Fouta affaire a yaade Fouta ala nenam sakko ɗo jibina meeɗa yaade Fouta nene ma ko juddu jeeri ka juddu jeeri ayi de machallah ayi noon tigui machallah hande natate temmen direct temmen hande woni hol darde mo juddu jeeri foti darade e rendu mum sikki ala en jii juddu jeeri enen gandi juddu jeeri ko jibinaɗo ɗo walla jibinaɗo banggue goɗɗo mo jibinaka Fouta sen mbi fulɓe noon woten jejjiten fulɓe wona Fouta tan goni fulɓe nen partout dans le monde e wona Foutankoɓe tan fulɓe nen partout dans le monde wadde jibinaɓe ɗo teeru inniraɓe ko juddu jeeri en Pulaar mumen laaɓani hol darde mo poɗɗon darade e rendo men par ce que ina heewi périodicaji kaari nanani Pulaar mben ka poɗɗo wadde baissé les bras walla hande est ce que jibinaɗo Fouta ina foti ɓurɗen yidde Pulaar par ce que en jii won juddu jeeriji hay goto ɓuurani yidde Pulaar mais ko probléme ɗemgal donc hol jibinaɗo teeru darde mum e rendo mum juddu jeeri oui o namni question boɗo très pertinente sa yi yimɓe juddu jeeri sa yi daari sah ala yimɓe tan ɓe jahat ɓe amimima juddu jeeri tawan aɗa nani Pulaar an a cekkitaki quoi a waɗani essayé ɗum noon koto ko sa waɗi complexe e hoorema tan a haalta Pulaar ko feewi a watta dégg Pulaar no feewi quoi il faut aɗa cekkito a waɗa essayé chaque instant chaque moment non nande e il faut mbaɗa essayé pour nana joni sa woni e galle moon so ni onon e bam moon woni toon e yumiraɓe moon so ni hay goto olof ala toon mbaɗon ceekitoon oɗon mbaɗa essayé oɗon kaala Pulaar nder moon ko so ni ko goto jolof ala toon son kaali Pulaar wayno on ñohot mbasan kaali Pulaar kaalon olof kono sa yiɗi nande Pulaar a wondoto aɗa wiya juddu jeeri a watta essayé a watta dara a metta nande Pulaar kadi a wona Fouta tan sa woni Dakar aɗanta Pulaar yimɓe ɗumen mbaɗi slogan on no ɓe jegge to ko ɗum noon yayirani noon il faut aɗa waɗa essayé chaque moment de plus en plus aɗa ɓuura nande quoi oui min bel wiide so rendo heewi ɓurɓe heewde jolfuɓe enen ken haal Pulaar en potani haal par ce que yiita jafɗon en potani imnude leydi goɗɗi donc ɗum ko toñangue est ce que ɗemgo woɓɓe kamɓe goppani ɗemgal mabɓe sababude ɗemgal men est ce que enen en poti woppude ɗemɗe men sababude ɗemgal mabɓe non ɗum ɗon ko jippinde hoorema ana wone a jibina e haal Pulaar ha mbaɗɗa hen magga sa wonde magga waɗa haal olof magga ko ɗum magga woni jibinaɗo baraɗo yiyata ha dani jemmuji yenn hawdana certaine jemmu quoi haw mawna e hoore mum joni sa mawni an sa woni mi artuɗo tan ma yewte magga ko mawnude eyyi ma ko mawni koye jumɗo joni sa mawni
awai kala pulara normalement ko wakka be maran complexe ko mabe kam sebe ay meta yar gal joltu anan daba kala pulara ko ton be kala gal jola ay tamit sa yi ton comme non ko enen se ngoni ngarma il faut kala pulara pour man dum ko wa mais woni question haɗam artude oɗo woni question mo namnon to mi remdo ngo mi yi certain commentaire uji e mbi oɗo bel ko om nani pular walla kanko wela no kaldanɗani ko an wela walla ko non ka nande pular ha ɓurti tan non ma non nani pular ko niveau dum ko jida wa niveau jida min sera min pour be niveau joni nella sa ndari kam jippido niveau tan ha wari tolon jego be ko min niveau pour wona hayke debol par rapport à niveau mo be ko dum ta wona min tay dum de pular di non ko fitir ko won ka te wonde de goma no woni organiser o comme le femme affaire les femmes do mo do jiri dum tellindande goma ha podda e man oui machallah sa woni pucci sina haale pucci awe mo pucci ngo wala on tan wala tan goma ko tan pucci ngo dum tay a ka dikino niveau ma ha pucci ngo kalda mo sa kaldata e pucci ngo mbiɗa sa cup wala bila ali sa ga e be sina kala be aweta mo khalta mo pulara awe mo urit o yaha dum no wala lang boyo ka dikino la ka dikino niveau ma ha fote mo kala mo jor kam la ka ko dikino niveau ko dum tahi a wande pucci en jogi demgal mum kañum bangdi bey en jogi demgal mum cup woni puccio ali saya mari onan dal sahalu pulara so mo nane voilà tigi machallah e noon tigi question mo gaddanma moɗum gaddananmami hol darde juddu jeeyi e rendo men hol darde ɗum fof jogade dal comme no wi ɗum ni tan saabu sahaji an sa jibinaka Fouta tan comme kamɓe langue maɓe ne waytani tan an jibina Dakar langue ma wawa wonde noon saabu kamɓe chaque jour ko pular minen ɗo noon ko ɓuuri hewde tan ko jofe men kalata ɗum tahi à chaque fois kamɓe langue uji mabɓe ɗe e langue amen o wonata gotum kono sahaji menen minen tinno saabu sa wonde yumma comme no wiide ɗum ni wonda e bamma sahaji il faut que aɗa haalda e mabɓe pular mbasa jettude haala joto tan aɗa haalda e mabɓe par ce que neɗɗo sa jeeya sa gaddi ko an jeeyat no wi nono sa andu manam ko no ono fi wonno pular nga xam fi ala sa andi ɗo jeeyaɗa sa andi to jeeɗa tan il faut ana hollira ɗum tan toon jeeɗa oto hollit comme si que ana jetta voix olofo tan à chaque fois ana haala ɗum il faut an à chaque fois ana jetta haalama ato herso haalde haalama ato hersu ɗum saɗa haalde e woɓɓe sah oto hersu haalde comme no wiyetani tan aɗa haalde yumma aɗa haalde olof walla ana haalde sukaɓe ma haalda olof ala il faut que hay sa nanani à chaque fois an nana hen pular dal eyyi mais à chaque fois walla saɗa haalde haal pular poɗɗa tan haaldude mum pular eyyi onon gandi jendiyankoɓe men mbi barɗo pular won barɗo ɗemgal ngal enen mbi haal pular ko wayni mamdon sampaten mbi haal pular ala haal pular ko haalde pular enen ken fulɓe enen fof ken fulɓe ken feccaɓe adda palen adda naggam fof yaltina mais enen fof ken fulɓe en mbi enen jiiɗi yummo ceeri babata taƴam endo maago wadde fulɓe fof ko fulɓe fof ko gotum wadde en jeeya e ko wurtinat leñol ngol wurtinde ɗemgal ngal kono noon wurtinde ɗemgal ngal sen ƴeewi hande yimɓe men en kasata haalde ɗum yimɓe men hewɓe nen banggueji goɗɗi sa yiyam hande taw en parnore sa wiyam ɓeɗo ko halpular en mbiya ala donc ɓen jeeri fottude e leñol men wadde onon juddu jeeriɗi hol mission mo poɗɗon darade tan onon ha balliton hono men sah mbiyen hono men mi wasa yaltini hen hooram hol darde mo poɗɗen darade ha juddu jeeriɗi ɗi garta mbasa habde mbasa hersude par ce que jangde ala mawnude hay wonɗo tolnotoɗa sa wawa wonɗo tolnotoɗa sa yiiɗi janggo tan a janggat la preuve hande a yahat ha mawna sa yiiɗi wadde formation mbaɗa formation sa yiiɗi janggude huuɗo hay uran aɗa yaha tolnoɗa woni oɗo a wawa jangga ɗum ko ɗemgal ma ken jangga par ce que neɗɗo jangguirta ɗemgal mum ha liggo jangguirta ɗemgal mum ha mais jangguirta ɗemgal ma ha mbawa par ce que enen kadi ɓesguji men aroɓe jangga enen foti jangguindeɓe pular
halka juuti. Oui, comme kali dal ni jan. Nada kan sa anda wato orgi ko adrato biya umuje dum nandal wite pulara halnam halma point gasa dara gudu dum non tam so on mama tam ubedi mo kunde xam xam wa jonan Ganda. kono sa on ga awal orgi awal al mo ko kinindiro joni mena sa andara annama taho awondo dum no ameta nande pulara complexe ko di tata awara essay sak islam sun adajat sawana khalflare biya ore sim khalemo mi wara fotuji taw subawa o jarakam tamira o jalakam Tene din wat fotuji français wat fotuji dem di godde te hersina ke mum. ko min dangay la dangal mu jira ko pour mo nan dum tan ko pour mo sus de e pour mo wawde khale e pour mo wate dende complexe ko pour bodde ni la e langue on ko dende problème complexe ko sa ko mi la meta nande awara c'est ça awara jiem arab etos e joni nga hene question réponse vite fait nan nen invité di men keddidi a ɗum ñiiƴi sengotoɗo aɗa andi ɗum ñiiƴi ma ɗum woni ɗo ɗo sengi ɗo andurum kay no wiyete pulaar ñiije sengotere ala ɗum ñiiƴe sengoto so ñiije sengoto ala yekkid ñiiƴi ma ɗum ɗo ko won ko nder ɗum ñiiƴi ɗe fawi ɗo da fam ko mira kay no wiide pular no wiide ko pular ko miral ñiral on ko so fawtoɗo ɗum fawtoɗo ko miral wiide pular ko jaggi ko ñiiƴi ɗe dal ko ni les ko miral ñiral ko no wiyete ɗum ɗo wiyete ni dengal ɗum ñiiƴde fawtoɗo est ce que a fawantami oɗo ma o jeew ɗum signe signe voilà signe no wiyete pulaar signe no wiyete pular ko miijo ma addi fof kaala Ko miiral. ko miiral an an ko miijo ma addi sanda namne to no halma basa borne complexe an ko miijo ma addi signe signe no wiyete pulaar no wiyete pular ɗum noon hay kam ɗum hawma ɗum hay kam seeɗa hawma seeɗa ɗum piccu no wiyete pulaar colli no colli so heewi won colli taw ko gooto colli wona colli mbiɗa elle a tampide ko ka mat en muus en muus seeɗa ala sabu kesangaji en muusde seeɗa mais ma jafɗon enen fof en janngat tan mbawe ay comme jiɗɗo cuuson par ce que hersinaki jiɗmi cuuson gotel gotel wona colli gotel colli gotel eyyi joni mi tottira réponse o vite fait après woɓɓe naata ɗakkude wiyete ɗo ñiiƴi sengotoon dakkunde dakkude wona miral ala ñiral mide ciwon ko miral wiide ko ɗakkude dakkunde eyo so woni ko gooto ko colel colel ewa joni noon ala no mbatten machallah waynodire bandiraɓe a weltanama andi no fewi tinnoɗa décourage dal toujours mbiyam ko wata e keɗe ɗe haaloɓe kina wannumon découragé cuusonɗo paaɗon ɗo par ce que hersinaki onon jeeyi faami ewa bisimilla après mbaynoɗa bandiraɓe eyyi kay umum mi salminima mi yettima mi juurima mina yetta kala jeeɓo émission o waɗi e jirguiɗo am de abou an eyyi mina jetta kala jeeɓo émission o Pindi TV mi yetta kadi mi yettima no fewi saabu mi weltima invitation o ndeysan par ce que weeɓanɗa weeɓani mina yetta yimɓe gallamen ɓe mina yetta joom gallam saabu mina wawmam waynade tan o wiya ala mina yetta kadi abou an saabu ko tahi tan ko tahi tan fof ko konko par ce que konko tahi ha men gandodiri mina yettamo no fewi
mine yetta yimɓe galamen fof mine yetta kala jeeɓo Pindi TV machallah mi weltima no feewi yo Allah weltin guiɗo machallah émission goɗɗo sa ari tawa pular ma ɓeydim ladde inchallah noon tigui eyyi kay ala no mbatten so wona bismuɗen juddu jeeri men goɗɗo omo wiya bisimilla makko o noon ko so jeeɓi e série J o ɓurɗo tampinde ceerno Mody ko kanko bismotoɗen joni e plateau waddi ma chéri a wiyama bye bye ewa jarama bandiraɓe musidɓe tedduɓe en gari e deuxiéme partie men émission juddu jeeri ala no mbatten so wona bismiɗen hoɓɓe arɓe ɓe Ibrahima en gaddi juddu jeeri mawɗo noon Ibrahima a salminama juurama eyyi ko noon a salminama a juurama vraiment moɗo salmina kala mbiyowo wiinga mimi e wimami noon tigui ko noon Ibrahima ko juddu jeeri oui mi anda holno wiyete juddu jeeri bete juddu jeeri bete eyyi hay nenam ko juddu jeeri bete cikkan noon koye jettode oui non c'est à dire yayma ko juddu jeeri yaay ko juddu jeeri komi juddu jeeri ko ɗum kono noon min nenam ko juude naaɓe fa to jeeyaɗa an min ɗum nde anni kam seeɗa kam anda wuurmo nenam dal ko juude naaɓe kono noon min ko juude jaaɓe eyyi min ko ɗo Dakar mi jibina eyyi ko ɗum kono noon vraiment moɗo mi eko wuur moon wuur bamma ko hoton pour babam mi sikki ko Fouta tan ko Fouta eyyi normalement ko Fouta noon tigui Ibrahima oɗon ganti yiide me machallah série J o ɓurɗo tampinde ceerno Mody noon Ibrahima tampin ceerno Mody mais après noon min garta joni question ma haalan yimɓe onon holko woni secret par ce que kalista en onon foof hay mawɗo moon a yero onon foof kon juddu jeeriji ɗe mais secret gonɗo e série o ha pular moon ina waɗi masque o yimɓeɓe labde seeɗa dal holko saabi ɗum eyyi aɗa andi ɗon ko école ɗon ko école vraiment moɗon weltano hen foti yoro par ce que vraiment initiative o ko kanko waɗi aɗa andi ar noon peut être so woni hen matan ko ɓuuri saɗɗe ko saɗata quoi pour mbawa jaltude hen mataw ko ɗum walli men seeɗa et que min mi jillidira pular ɗiɗi quoi pularuji pular men o e Pullo Fouta souvent mi jillidira ɗi an ka Pullo Fouta walla ka Fouta non mi wona Pullo Fouta sax eyyi mi woni toon seeɗa que ar mon watta o kadi mi waɗa souvent affaire Pullo Fouta ka janoon Guinée walla eyyi woni toon seeɗa et par ce que min mi yii aɗa joue série ji jolfuɓe e ko way noon donc a ɓooye aaro eyyi ar kam ɓooyi hen quoi bel que émission série J o tan jouɗa pular walla aɗa joue pular e série pour pular kam ko série J o tan min hay min après mi waɗatno visionné mi regarde ɗumaji ɗi image ji mi wiya est ce que ka an o kanko way ko min quoi est ce que ko min haali o pular digguɗo par ce que min mi sikki tan pular ko gawri sa woni gawri soit digga walla wasa diggu a haali ɗo pular labɗo ceer mi sikki noon gawram min diggani mais ma ɗiggu par ce que sa jaggiran a suusi machallah pular ma diggat waddi garen e juddu jeeri goɗɗo machallah arin ɗo e émission men juddu jeeri jawtuɗo salmina yeeɓoɓe Ayaw Pindi TV mbaɗaɓe kadi présenté hoore ma assalamu aleykum wa rahmatullah mbiɗa salmina yimɓe Pindi TV mbiɗa salmina kadi no ɓe gonɓe plateau he mbiɗa salmina kadi Ibrahima grand frère moƴƴiɗo quoi eyyi mbiɗa waɗa kadi mbiɗa waɗi kadi ne pour la deuxième fois mbiɗa ara émission juddu jeeri pour la deuxième fois cikka noon dernière mbiɗa pour la deuxième fois mbiɗa ara émission juddu jeeri mbiɗa welto kadi ne artude kadi émission he noon tigui bon émission men juddu jeeri jawtuɗo e commentaire uji yimɓe en mbi seɗ ƴeewimam ni en mbiyat ko ɗigginde pular woni ɗo kono sa haali tan wiye joni noon
yimɓe no namno an e bewel bel pular mon ko comédie walla ko on nanani pular tan il faut pammi noon yimɓe gandon kadi ɗo comédie ala ɗo ma yimɓe kalko jalni jal mais kal gaddaɗo ɗo pular mum kal neɗɗo kaldi ko noon pular way pular mum way heddi ko noon waɗi yimɓe addede ha cofta e plateau ji men mbawa pular so gummima ɗo a softat haalde pular e waɗa eyyi comme noon mbiruɗani he tan min garani ɗo ko mbaɗe comédie quoi hande émission Juddu Jeeri adina anan o commune Juddu Jeeri o simin nañino pular min gartaɗo e hin waɗano comédie tamit min dan min joué théâtre min pas ɗum wona eyyi commune jibinaɗo e Dakar min nanani ko feewi quoi pular joni simin ɗon gaari pour min waɗa amélioré a pular e ɗum tagi enemen o ar quoi noon tigui joni hol darde Juddu Jeeri e rendo men fulɓe an Juddu Jeeri jibinaɗo ɗo toujours an nan wiye so Juddu Jeeri yiiɗi wawde pular yo ya Fouta bel on ettata ko wawde ɗo ɗo gonɗon ɗo pular eyyi min moom kala ko mbawmi fof ko ɗo mbawmi ɗum quoi eyyi jibinaɗo Fouta kadi jibina Dakar ɗum ko gotum tan yadde Fouta yilli yaade ina moƴƴi kono kadi hay jibinaɓe ɗo kadi mbaɗe encouragé mbaw hay so cuwa yaade Fouta eyyi surtout ɗum wiyete karime hande sa yeehi Fouta sa nani sa ati sa waɗani pratique tan ay jitat fof mbaɗa effort quoi mbaɗa effort ha gandani an ka pular ka jibinaɗo a pular ka pullo eyyi nenema pular ka haalde pular ka ɗemgal eyyi joni ka pullo yayma nenema ko pullo bawma ko pullo a waɗat effort dal pour ganda pour yimɓe ganda an ka pullo Juddu Jeeri foti darade ɗo par ce que en jii woni walloɓe tigui en mbita ala ballowo par ce que woni waɗoɓe encouragé Juddu Jeeri ɗi eyyi ko wayni Pinde TV Daouda en Abou Samba Diop e woɓɓe yontaɓe leñol wonɓe caggal hocci ko ƴewde étiri hon mbaɗir récupéré ɓiɓɓi leñol ngol hol darde onon Juddu Jeeri mo ponɗon darade ha mbawon pular eyyi aɗa andi ɗum waɗi an émission ma no waɗi importance par ce que ɗo kadi ko jangde par ce que hande somin ummima ɗo tan ma taw min jangguɗo goɗɗum kadi c'est que so tawi ko pular taw ko terre à terre o ni tan min mboɗo wawi haalde ko ɗum yimɓe wiyata ko min mbawi haalde haajuji men kono min mi felat les parents seeɗa quoi par ce que koye galleji ɗi par ce que hay so tawi Dakar ɗo jibinoɗa so tawi parents ji ma baba e nene quoi kamɓe eɓe haalanma pular nder galle sukaɓeɓe foof haala pular kono min hande ɗo komi wawi seeɗa ko ɓiɓɓen ɓe haydara ɓe mawa haydara ɓe mawa te joom suuɗam ko haal pular je wolof mais min wona e min quoi ko d'origine o so tawno mi tawi peut être parent men na haala pular min ko ɗum ɗon continue ta mais est ce que aɗa andi ɗum yiɗɗani jinnaɓe ma jangginani pular ɓiɓɓe ma jangga noon mbiyata kañumene andi jinnaɓe a jangginani pular eyyi ko ɗum waɗi mi wima importance ɗum par ce que hakkille nde fof arat après par ce que a wiyatno ɗum ɗo peut être mi fonno wadde ɗum guila ko ɓooyi min hay théâtre jeewo o waɗi min ko heewi e affaire pular pourtant hay Daouda tawat men to so tawi men somon min so fuɗɗi haalde pular tan mi waɗa reculé par ce que de un so haali ko heewi tan mi wonta nande heddi ɗo kadi mi wawatamo jabade comme no haaliri ni et pourtant j'en veux tellement vraiment parce que pular kadi no weeli ha maayi mais est ce que aɗa andi wona trop tard pour mbawa wona trop tard ɓennani actuellement pour mbawa ɓennani kadi pour kaldade suma pular ɓennani kono an mbaɗa recadre ko yawtugo no aɗa andi woni hen pular min mi sikki tan mi sikka par ce que souvent an a haalat kono nane noon natidani wadda les salutations comme ɗum ɗon mi wiyat ko ha mi maaya ɗum ɗon mi wawata ɗum vraiment sa écrimɗan ma waro bon est ce que aɗa ni ko Juddu Jeeri honma non an kay a wona min hay nenon ko Juddu Jeeri ah bon eyyi kono galle moon on haala pular
par ce que ɗo min soko sagam en haala inconvénient o ko ɗum addi probléme o eyyi par ce que leñol pular c'est no waɗi riche leñol pular no waɗi riche par ce que min yimɓe mbiyimi eɓe gandi pular comme no wayno Didier Dou min somo haala omo wela kam par ce que andat oɗo ko pular pure et dur haalta min mi wawa haalde dande ɗiɗi tati tawa peut être mi waɗani hen français walla wolof te pourtant mi yiɗa ɗum soko sago wonno hande somuɗo umnuɗo ha ɗuma ko ɗum noon mi haalta inchallah inchallah nane question réponse après goppen ɓurɗo andirede ɓe natke kañumne question réponse o jafɗonno question ngaji hayso tiiɗi faaji enen tan enen fof yen mbawa a faami ɓinguel rawane wiide